weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takosan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to aali wuuri to keeɗele to sadele to guijilon to ciloña ko on takosan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to galle ceerno samassa to matam ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie kala ñande 15 lewru yarkoma windere dere heewi mawninde ñalawma moɓe inniri ñalawma journée internationale de femme rurale rewɓe ligseɓe naɓe keedani hen caggal ha joni to leydi Mauritanie ma en ketto robbiɗo musidɗo men Foutanke Diawa to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr jagolgal kalfinaɗo ko fate cellal aade et des actions sociales o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko yidde gembanade kay sumgoji yidde ardade mairie de Dakar to leydi Mali ha to leydi Guinée ma en ketto robino jayne musidɗo men Aguibo Oumar Abouyela to leydi Tchad Abdela Kader Mahamad ɓuuɗo lollide Baba Ladde ko ex chef rebelle dillannoɗo hakkude leydi Tchad ha to centre Afrique o suɓama e oɗo saaha joni e nder laamu transition ngo leydi Tchad o waɗama directeur général de renseignement généraux mo leydi ndi to leydi Soudan naɓe hewɓe mbaɗi seppo men ñalawma hanki o e nder Khartoum lamorgo leydi ndi ala koɓe jiiɗi noon e oɗo saaha joni so wona yo laamu ngu arte juuɗe militaire kabaruji men joolam jaɓeri so waktu rokiyen ma en jaa ha to leydi Espagne to leydi Italie to leydi Turquie Yemen to leydi Chine to leydi Haïti to dowlaji tedduɗe Amérique ha to leydi Russie bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren. ɓatake langala hono musidɗo men biyeteɗo Abdoula Diop ɓurɗo loddidde Abdoula Kardiatou ene majjira baɗiraguel mum biyeteɗo Abdoula Diye ene wiye kadi Moussa Abdoulaye Sow jaarowo e duuɓi 13 ko kañum tigui woni moɓe majjira ɓe mbayri yiidemo noon ko guila ñande jeenaya lewru yarkoma gonɗen ɗo 2021 to jamweli ko toon woni to janggatno ko guila ñande jeenaya nduɗo lewru noon ɓe mbayri nande dille makko ɓe mbayri yiidemo ɓe mbayri nandemo jinnaɓe makko noon ene tawi tigui jinnaɓe makko tawte koto Bakel guila jiiɗa jeluru noon faade oɗo saaha joni koreji makko kala ne gone ganuma gama ronkude andude to heedi nene makko ene wiye Diye Diop numéro moma téléphone ko leydi Sénégal mbatta ko 00221 mbaɗa 78 180 08 52 baba makko ene wiye Abdoulaye Daouda Sow numéro mom téléphone ko 00221 77 011 29 45 so tawi ko kawiragel makko jettinde ɗo hennene ɓatake o noon tawate ko to leydi Côte d'Ivoire woni biyeteɗo Abdoula Diop ɓurɗo lollidde Abdoula Kardiatou numéro muɗum noon ko 00225 01 41 77 79 78 eɓe ñaagui noon bandiraɓe kala jiiɗomo walla nanɗomo nde wawata jokkodirde ɗeɗo tonggode eɗen ñaago Allah noon ya taw kayi omo selli omo jaam o yiite kadi tawa omo selli omo hiisi allahumma amina. Kettude kabaruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Maître Adama Baldé ko ngendiyanke
ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi maître Adama Baldé eɓe jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗinelde kala leydi e kala continent to almudo makko woni maître Adama Baldé ene wiya dendagal pulago ene wiya dendagal leñol ngol yo yimɓe dutto e ganni mumen dutto e fina tawa mumen maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum wonɓe caggal leydi ha tenke wonɓe Europe ron koɓe hebde kayitaji kala jokkodirɗo e makko joni joni keɓa kayitaji ma ha timma maître Adama Baldé ene yawrani ɓen commerçant ji walla gollotoɓe ɓe haaju mumen loofi walla ɓen kadi asoɓe kaŋe e kala saaha ɓe arsigaji mumen kali jokkodire maître Adama Baldé joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni maître Adama Baldé ene wiya dendagal commerçant ji e dendagal ɓen waɗoɓe yimɓe dawru waɗoɓe dawrugol e dendagal ɓen waɗoɓe fugu koyguel waɗoɓe espoir ji jiɗɗo yiɗede jiɗɗo ɓayde ha inde mum haale ha aduna foof nanma jokkodire maître Adama Baldé joni joni hoodere ma fetta maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal omo tawi oɗo saaha joni e nder Mbacké e fande Touba to wuuro wiyetengo Mbacké sa ari ha to Mbacké legal bitengal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali kala mo mbiɗa galle maître Adama Baldé ma addu ha holluma hano hannirta ni maître Adama Baldé numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko galle makko walla numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp maître Adama Baldé ko jiɗɗo rendo jiɗɗo pulagu jiɗɗo leñol ngol eerotoɗo yimɓe foof e dental e kawral maître Adama Baldé ene wiya pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen yo nangge pine mumen e gande mumen e fina tawa mumen maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirunɗen e gartidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen kala hitande noon ñande sappo e joyya lewru yarkoma e kala hitande windere nde ene heewi mawninde ñalawma taw ko ñalawma inniraɗo ñalawma fama rural woni journée internationale des femmes rurales rewɓe liksebanaɓe andiraɓe darde andiraɓe kadi salade wasam gollagu salade kadi yowitade saliɓe yowitade taleɓe yowitade dariɓe no doole mumen ponno keedani caggal e oɗon ñalawma mawninaɗo ñande aljuma ɓennuɗo sappo joya lewru yarkoma gonɗen ɗum ONG biteɗo ley sur l'enfant et la femme e gardugol kajjata sohna kajjata mangana ɓe mawnini ñalawma o hano hannirta ni e nder likseba gorgol ma en ketto hen kanko kajjata mangana o waɗan en cimtollo no ñalawma o yaari sohna kajjata mangana assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى قالي أصل منama جورama weltanama kadi a woni ko kadi kala saha nde mbawɗen wadde hono ɗiɗo ñalawmaji aɗa ƴettude cimtol men ɗum noon on beltanama no fewi no fewi no fewi kadi en beltanima kadi kala garɗo e oɗo ñalawma e kala balluɗo en kadi yuɓɓinde ñalawma o hano hanniri ni hande noon cimtol men koko faati e oɗo ñalawma hande wono ñalawma o winnderiyankore walla journée internationale sen jiiɗi mbiyene tubankore journée internationale de la femme rurale
en itti noon hono thème wonde la revalorisation des produits locaux sabu sen ƴeewi ko machallah ɗo e nder wuro ngo ko rewɓe dariɓe dadiɓe machallah kañumen ndema kono ɗiɗo ligimaji e nder exposition men machallah en gaddi ɗum ni yimɓeɓe jiipami ene gandi kadi en mbawi wurde e produit ji men tawa en jiggoyaki hay nokku kadi taw ne waɗani en cellal ne waɗani en gartam ñamen hen jeeyen hen kadi hay jarmeje e fof kadi en kolliri hande oɗo ñalawma yidde kadi yimɓeɓe yo mbattu hen kaqqillaji mumen taw kadi jahani jikkoyade e jarmeje gummotoɗe caggal leydi te kadi taw kadi ko nafoore tan woni hen cellal kadi woni hen ɗum noon kadi en mbawi yewtude ɗum e enen koye men bandiraɓeɓe wona rewɓeɓe en mbawi kadi haalde hono saqqaji men kadi e nder oɗo ñalawma o fati par exemple hebde machine aji transforme ji produit ji ɗi ha e caabune ha e ñamele ha e jarameje ɗum fof kadi ko conservateur ɗum fof kadi en mbawi haalde hen en mbaɗi kadi windande yidde kadi hollidde ɗum laamu mbati kadi ene daña wattude kaqqillaji e men e kadi dañde kadi hono parfois won amen kadi waɗɓe jogi caɗele en jiiɗi liggade dañani to liggi ɗum ɗon fof kadi hande en dañi haalde ɗum e kadi yidde kadi heptinede kadi e ɗeɗo darde nde ɓe daari kamɓe e femme rural en ɗum ɗo fof hande en kaali ɗum e hakkude amen minen ɓeɗo rewɓe mawninɓe oɗo ñalawma hande en jetti noon en jaari hono chef daro préfet men en jetti kadi hono maire men en jetti bandiraɓe fof taw arnoɓe tawtara oɗo ñalawma hande hono 15 octobre Allah jarama on jarama sokhna Kadia Mangana présidente walla mbiyana hoorejo ONG biyeteɗo ONG l'œil sur l'enfant et la femme golle ma jooɗi peewi eɗen mbaɗa erago fan tan faade dendagal rewɓe sukaɓe rewɓe sagataɓe worɓe kala tawateɓe nder guure men yo mbaɗa pelle mbaɗa association ngaji mbaɗa coopérative uji e mbawa kadi jogade kayitaji mumen récépissé ji ha mbawa waɗede rekkoni e nder to banggue laamu saabu e kala saaha ONG uji e laamuji kala ne gara saaha foof wadde finance ude gueɗe mbaɗe ni ko witede microfinance kono noon ɓe mbaɗata tan ko waɗaɓe rekkuni woni tigui pelle keptinade kabaruji men ɗemgal pulara e nder leydi Mauritanie ha joni ma jabbo Fuutanke Diaw haalanen ko kewe e jole jole ko tawte e nder leydi Mauritanie Fuutanke Diaw jaam ñalle maɗa. Waleykum salam seydi Ba bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma on calminama nder hello kabaruji men leydi Mauritanie jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ya garta waɗi jillu mum to lawol butel min gam ƴewde golle ɗe to jarate oɗo saaha kanko jagorɗo caggal nde yetti toon o holliti beele makko no fewi oɗo saaha saabu kay o tawi koko wajiɓe ene kimmiri golle mumen no fewi o wiɓe tan yooɓe tinno ɓe jokka golle beele ɓe mbawa humnude aadi ko adi koɓe kalduno ko ina yetto kanko jagorɗo o holliti tan oɗo saaha hakkude Alek e butel min ko foti ɗon fewnede ko temedere e sappo e ɗiɗi kilométre hakkude Nouakchott kañum e wuuro wuuro butel min foti fewnede ko 42 kilométre o siftiniɓe tan ha joni kamɓe halfinaɓe woni société joguiɗe ko lawol ngol o hollitiɓe tan ndeɓe mbaɗata golle moƴƴe golle pewɗe beele ene yaade kuule ha norto e kuule windere ko yowti e lawol no foti wade walla ni lawol no foti siforade ɓe mbasa kadi heñade ɗum noon yooɓe mbattana ha fewa saabu so tawi o wi ɓe keñima kadi e golle mabɓe maɓe mbaɗ ko yuɓɓani saabu so lawol fewani o wi ko ngol bonnata ko ɓuurata hewde ko ngol fewnata ko enen noon mbiyeten tan ko hoto kamɓene hotoɓe kañum yooɓe jaaru hakkille saabu heñare sahaji ne heewi addude e weñare ñalawma hanki sappo e jeegom lewru octobre waɗi duuɓi jeegom ko li Djibril Hammeli yalti aduna o wonno ko sappo e jeegom lewru octobre hitan ñaƴƴiɗe sappo e joyyi o yaltino aduna ko toon to leydi Canada ɗo yano tawtorede potital fedde wiyetede penn taw ko fedde windere yankere nden fedde kadi hono mum ni o heeɓino sosde ɗum ɗo e nder leydi Mauritanie kanko li Djibril Hamme cefnen tan o yino aduna ko hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi kanko li Djibril Hamme ko windiyanke mawɗo wittiyanke kono kadi guenɗiyanke labtuɗo daraniɗo ɗemgal pular e leñol fulfulde kala eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna capanɗe sappo e jeenayyi o sagata to yahannoɓe ɗanle suudu suudoɗo naggama taw nangguiɓe ko police mo leydi Mauritanie saga ndeɓe nangade kamɓe ɓen sappo e jeenayyi yahannoɓe ɗanle suudu suudoɗo woni clandestin tawama aɓe jogui moto aɓe jogui moteur aji ɗiɗi kono kadi tawama mabɓe litre ujunere e ko fawi litere taw noon ko essence koɓe joguino e ka ɗum no laana police o noon hollitani nokkuɗo nangguiɓe ɗo kono kadi ha joni police o hollitani beele kamɓe koɓe Mauritanie naɓe walla
ala ko be jenini ko be ko way non fofa kambe nangabe abe janno e clandestin o woni dalle suudu ko be sappo e jeenay o sagata kala ne rafi coronavirus nder leydi Mauritanie nyalawma hanki non capanɗe joyi e nayo jiita en gonde rafi coronavirus kono kadi goto ma yi hen nyalawma hanki leydi Mauritanie mayram nyalawma goto waɗanoɓe holkisoɓe ko ujunere e temedere capanɗe tato e jeenayo mbaɗano holkiso guila rafi coronavirus naati leydi Mauritanie faade nyalawma hande o leydi Mauritanie limi capanɗe tati e jeegom ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi e joyi tawaɓe ne gondi e rafi coronavirus ko selli hen guila rafi o fuɗɗi faade ñalawma hande ko capanɗe tati e joyi ujunere e temedde nayyi e sappo e nayyi woni sebtuɓe cellal ɓalli mumen leydi Mauritanie mayrama temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeetati innama ade taw saabi ɗum ko rafi coronavirus haddadi yatara ko wawi diwan o adrar o ardima potital ngal potital noon rendinno ko jaggue e banggue laamu e jaggue cellal e rendo jamboure woni société civile e ardiɓe école aji ha e ardiɓe leeɗe ɓe jewtanno noon ko fate nafoore ñakku rafi coronavirus hitande ɓennude ɓe kolliti élevage kewɗi oɗon diwan mo adrar daɓanoma rafi coronavirus ɗin kulhuli saabi hitande hikka nde ɓe jiiɗi kadi ha joni yuɓɓinde taw noon ko campagne ko fate ñakku coronavirus kanko waali o kadi o erima dendagal yimɓeɓe ha tengti noon élevage ha e jangguinoɓe kañumen kala nde jaltata e kewal gara ñakkade gorko biyeteɗo Ibrahima Wule Mokhtar on ko directeur régional kalfinade ko fate cellal diwan adrar o holliti tan fandare mabɓe e nguɗo ñakku ko yidde ñakkude ujunnaji joyyi e temedde jeegom e capanɗe jeegom innama ade saabu noon e oɗo saaha o holliti aɓe jogui fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeegom aɓe jogui fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeegom kippu taw noon ko kippuji e safara hen sappo noon kañumen ko ɓosoji woni hen sappo kañumen ko yirlotoɓe ɗum noon ɓesguji ɗi kala yo jaltu kañumen beele mbawa ñakkade ha habde rafi coronavirus ciftinen tan leydi Mauritanie e oɗo saaha woni koye campagne nayyi ɓiijo gam ñakku coronavirus e nder wertago leydi ndi kala fandare laamu ngu wonno ko ñakkude ujunnaji temedde joyyi ujunere innamade e nder wertago leydi ndi kala e nder balɗe jeegom tan laamu leydi Amérique walliti leydi Mauritanie nogas ɗiɗi e million taw koye kalis dollar umorade noon e jagorɗo leydi Amérique kalfinade ko fate ndema oɗo kalis noon ko beele ha joni waɗande élevage ɗi kantinaji e nder école aji ɗi kono kadi fandare nde ha joni ko rewtude heegue e sukaɓe e nder école aji ɗi uddidgol golle ɗe noon wonno ko ñalawma hanki o ɗum noon wonno uddidgol golle ɗe wonno ko ñalawma hanki e ɗum noon ma dusɓe fodde duuɓi joyyi hakkude leydi Mauritanie kañum e leydi Amérique ma dusdiri e élevage ɗi fodde duuɓi joyyi jokkodiral leydi Mauritanie kañum kadi e leydi Amérique hollitama tan e oɗo saaha ina yaari yesso no feewi ɗum noon e ndin mbaadi kanko Mouhamed Melaynine ko jago Mouhamed Melaynine ko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinade ko yewti e jangde holliti weltare makko e ngal jokkodiral kono kadi e ngal ballal bangal fayida ngal leydi Amérique addani leydi Mauritanie ha joni taw kadi fewti ko sukaɓe kadi ko sukaɓe janggoɓe kanko udditi golle ɗe kanko jagorɗo kalfinade jangde e nder leydi Mauritanie Mouhamed Wule Melaynine ndin mbaadi ne tawtora ɗum hoorejo conseil régional mo Barakna Moustapha Wule Mouhamed Mahmoudou ene tawtora kadi maire commune mo Alege kono kadi ene tawtora maire commune Alege biyete Mouhamed Wule Ahmed inchallah ene tawtora kadi ha joni walimo gorgol noon tigui walimo Barakna élevage noon jogorɓe naftira ɗum nde ko élevage wonɓe Barakna e wonɓe gorgol fodde capanɗe jeegom e jeenayyi ujunere élève kañumen potata ɗum wawde naftorade mbiyen noon soko tawi ene foti wallede ha tengti kadi soko janggo saabu kañum woni yakare e janggo gasnirten kabruji men e nder leydi Mauritanie ko Sidi Wul Zahaf ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo cellal o waɗi jilluji makko subaka hande o e nokkuji udditadi gam ñakku coronavirus ɗum kono Nouakchott banggue e funnague e oɗo saaha noon o ƴewde golle ɗe beele ina jaari yesso tawi ala koɓe ngakkira kono kadi ƴewde beele yimɓe newtitima hen no hannirta ni yidde mabɓe kamɓe Nouakchott banggue hirnangue yimɓe wonɓe toon walla nokkuji udditadi yidde mabɓe noon ko ñakkude e oɗo saaha capanɗe jeetati e jeegom ujunere innama ade taw koye nder balɗe dabɓe gasi laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe tenkoɓe weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinema musidɗo moon Foutangue Diaw gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Nouakchott Foutangue Diaw golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoullah Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal AD et des actions sociales o suɓama e nder landa makka ka landa makko ka woni ka o suɓama gam gembanade yidde ardade mairie de Dakar o suɓama noon kadi ko hollire tigui wonde ko cuɓiɗi ko gembaniɗo ko fate ko wiyete des élections locales yimɓe makko noon e yaadi makko hewɓe ha tenti kadi e yimɓe dilloɓe to banggue safruji woni
safo docteur eɓe kañumen kala hewɓe mumen noon kolleri tigui wonde tawti yimo e oɗo saaha joni tawti oɗo plateforme moɓe coosi gam yidde walliddemo taw ko plateforme mo mbiyata Ablaye Dakar ko sohla ha joni noon e oɗon ndin mbaadi noon yimɓe hewɓe tawtimo hen o waɗi conférence makko de presse noon e nder conférence o holli tigui wonde so tawi kay o heeɓi gardigu ardade mairie de Dakar no yiiɗi gollorade mairie ndi kay ha tengti noon to banggue safaruji beele kay Dakar ene yiito hen hoore mum hano hannirta ni ha joni kabaruji men e nder leydi Sénégal yen ha to Kafrine accident musɗo waɗi jamma aseta hanki o 16 yarkoma to wuuro witego Kay ne tawe nder département mo Kafrine ko kar goto mo hinde Jaga Ndiaye kañum tigui filmi saret goto accident o noon waɗi yimɓe mayɓe tato mayɓe waɗi tato mayɓe hen e barmuɗo goto mayɓe ɓe kala noon ƴettama nawama to morgo hôpital ceerno Ibrahima Dawo mo Kafrine ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen khalifa général mo Mouride hono Serigne Mountaga o nuldi sete timmuɗo no fewi Serigne Mountaga Mbacké o nuldi sete timmuɗo yo yahanmo kayen to Kaolack yo yahanmo to Medina Baye yindiriya kay en nanɗo makko sehil makko hono khalifa général mo Medina Baye abiteɗo Serigne Cheikh Mahi Ibrahima Niass on sete noon ardi sete o noon addi on sete mawnuɗi toon noon addi ɗum ko biteɗo Serigne Barala ha Mbacké oɗo sete noon e ngal ɗo jawdiral badtegal hakkude galleji ɗine kollir tigui wonde tigui cehilagal e pamodiral moƴƴal nana tigui ene tawe hakkude galleji ɗiɗo galleji ɗine ɗiɗi mani mbiyen hakkude galleji ɗine tawateɗi e nder leydi Sénégal kala ha joni ko Sénégal keddoɗen jeena ha to falde Matam hollirama tigui cummu musgu waɗi toon tawa kadi ko cummu ladde woni ko wiyete fewde brousse e nder falde Matam hollirama noon fodde temedere hectare sumi hen ha wonti ndoni tawa kadi ɗina cummuli ɓuuri memde tigui ko nokkuji demanoɗi guesse taw ko guesse guerte guesse ñebbe e guesse kanje kañum ɓuuri sumde hen yimɓe falde nde guila rewɓe worɓe mawɓe e sukaɓe kala mbawi no yaltude kay wadde dole mumen no ponno gam yidde kay ñippude cummu ngu kono hollirama koɓe dandi hen ko e oɗo saaha joni ala ko wawi hutorade ɗum so wona tawa ko dabeje ɗum noon ɓe kolliri kadi siftinde on kadi en 2019 hono no holliri Abdoul Karim Sall ko ministre de l'environnement woni tigui jagogal kalfinaɗo ko fate tarini o holliri tigui wonde Matam heeɓino en 2019 cumuji kene ƴiime ha 17 cumu taw ko cumuji ladde e ngan sanga noon hollirino ko fodde ujunnaje 5 e temedde 5 e nogas ɗiɗi hectare ko ɗum tigui woni ko sumno hen ha laaɓi eɗenaɓe hollirama noon nguɗo cumu sakketa ene yakora tan ko simmotoɓe kañum caabi nguɗon cumu ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade action sociale aleta hande o waɗino heewi wadde kanko e gollidi makko so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata e oɗo saaha joni nder leydi he e kolliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi nogas e tato neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon ko neɗɗo goto tawa ko piɗaɗo coronavirus on goto kadi koko wiyete communautaire woni tigui hay on anda to ƴetti mboroso e nder ɓe cellano ɓe noon hay goto heftani cellal mum kono noon kadi hay goto ala kawruɗo e jalla kono jeegom ne tampisande ma ballite to banggue fofagon tawi tigui to hôpital principal mo Dakar hato hôpital mo Fann leydi Sénégal e oɗo saaha joni ɓe jara e capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere so tawi temedde jeetati capanɗe jeegomo neɗɗo winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo kefti cellal men hano hannirta ni patino galleji mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo ɗum woni ko hawre jalla e oɗo salongma hande mo kalaten e nder jokli leydi Sénégal kala tinaɓe ene gondi e mboroso coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe nogas e nayo neɗɗo kabaruji men demgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗenan to leydi Mali aseta hanki 16 yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho to wuuro Kidal naɓe hewɓe jalti tigui e boli ɓe mbawi tigui yaɓande ha to gouverneur woni tigui bureau ji gouverneur ɓe jaɓini kadi ha to galle makko hollirde mette mabɓe noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri ala koɓe jiiɗi so wona gouverneur falde Kidal o nde ummo ittete golle mum ha laaɓa ummo tigui e gardigu diwan on gouverneur noon ene wiye Malick Sissoko ɓe kolliri noon namdi addiɓe namdade
ɗum ko moƴƴinani golle makko saabu e oɗo saaha joni ko mbuñaari mairie tawte tigui e nder falde kiidala kala ɓe mbaɗi diño mabɓe noon yesso bureau ji makko ha to galle makko kala ɓe koliri kadi ɓe kappani ɓe kaɓani ɗo kay so wona o itta e golle ɗe ɓe dartinta ɗiɗon seppoji e ngal ɗon mawɓodira haala ha joni koto leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade ɓayini communiqué mum mo tonggode temedde 5.9 ko fate morosa coronavirus o holliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ko ñalawma hanki o ɓayini on communiqué wonde ko ujunere temedde 19 neɗɗo holkisa e nder holkiso he noon he nogas e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe 17 kepti cellal men paati galleji men ɗiɗo woni ko hawɗe ladial ñalawma hanki o leydi Mali ne yaara oɗo saaha joni 15 ujunere e temedde 6 yimɓe tato fiɗaɓe coronavirus winditiɓe doggol hen 14 ujunere temedde 53 keptino cellal men hano hannirta ni paatino galleji men temedde 5 e jeeɗiɗo ɗum woni ko hawre ladial ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to kedde leydi Mali ha to leydi Guinée ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Aqibou Oumar Abouyel assalamu aleykum wa rahmatullah. jam ñallema Waly Abouba jam ñalle mon hettiyankoɓe a yaw haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Oumarou Diarra ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe moƴƴere woni ministre chargé de l'action humanitaire et de la solidarité kanko e délégation makko ɓe mbaɗino jillu e subaka hanki o 16 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2021 ɓe mbaɗi jillu ngu noon koto wuro witengo Bedougou noon ina tawe e nder diwan mo ñono région de Ségou ngun ɗon jillu noon ko ngam nawde ballal laamu ngu faade e ɓen ɗon mooliɓe arɓe tigi e nder oɗo tuma caggal kay nde caɗele ŋakkere deejere e mbaɗi e nder diwan mbo ñono e ɓen ɗon yimɓe mooliɓe noon hollama ko 1,5 yimɓe joyo ko kamɓe tigi goni feccaɓe hakkunde pooye 250 foyre ko ɓen ɗon tigi goni ɓe goomu service technique holliti wonde ko ɓen ɗon tigi goni mooliɓe e nder région de Ségou e nder ɗen ɗon balle noon hakke 15 ton ko fate nguura yoga kadi e gueɗe gurdam peccama e joom en wuroji guure ganduɗa ko moolaɗe e to diwan Senko kañum e siibi caggal ɗum noon de jagorɗo o ƴetti konngol e yeeso ɓen ɗon mooliɓe o holliti wonde ko kamɓe e laamu ngu kala ndendi sunongo kañum e caɗele e ɗeɓe nguuride kala caggal ɗum noon o natnimaɓe e wallude daɗiɓe leydi ndi e nder yuɓɓino mbaadi golle mumen ko faati e rokkudeɓe kabaruji laaɓtuɗi saaha kay nde ɓe jii koɓe paamani. Ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e ñalawma heccanki o aljuma 15 lewru octobre hitande ujunnaji 2026 directeur de cabinet gardiɗo jagorɗo leydi ndi Hamidou Isaka Sangare o yuɓɓinino batu kaldigal to primature hakkunde makko e hooreɓe ardiɓe duuɗe jaaɓi ha tirde ɗo e nder leydi Mali. ina wayno e nder ngunɗon batu ɓe kalanno koko faati e caɗele tikkere hofgo juuɗe ko faati e école aji dowrowi ɗo e nder leydi Mali e ɗinɗon goomuji noon kolliti wonde ɓuuri wonde sohlaji maɓɓe kode hooreɓe leydi ndi daranto ko faati e gasgol e ndeɗo tikkere hofgo juuɗe beele jangde nde ina wawa ɓamtude ko ɓuuri yawde e yaccade. ina tawno noon e ngunɗon batu ko comité AM taw ko fedde daranide yoltude hakkeji sukaɓe janggoɓe duuɗe ha tirde. ina tawno noon duɗal beetengal FSHE kañum e duɗal beetengal ENTP duɗal beetengal Institut universitaire de gestion kañum e duɗal beetengal IFRADE Katibougou ɓe kolliti noon wonde yo hooreɓe leydi ndi nde daranto e ndeɗo tikkere hofgo juuɗe beela eɓe mbawa nanodirde e yoga gueɗe ha jangde nde wawa ɓamtude ko ɓuuri yawde e yaccade.
ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e ñalawma heccanki o aljuma 15 lewru octobre jagorɗo kalfinaɗo ko fate réconciliation colonel major Ismail Wage caggal jillu makko to région de Kay o adino tigi yaade ko to diwan mbo Bafulaɓe caggal ɗum noon o yehino to diwan mbo Yeliman e ñalawma heccanki o noon aljuma 15 lewru octobre hitande 2021 o wanno jillu makko tigi koto ñurudi Sahel caggal ɗum noon o wawino yiidude e hooreɓe e kinɗe diine wonɓe to ñurudi Sahel ha joni kabruji men e nder leydi Mali ko fate jotodiral gomo CEDEAO kañum e laamu hakkunde leydi Mali ina tijja e ñalawma hande o dimanche 17 lewru octobre wonde ma hoorejo leydi Ghana kadi taw ko hoorejo gardiɗo gomo CEDEAO mbiteɗo Nana Akufo-Addo ma waɗa jillu mum e laamorgo leydi ndi nguɗɗon jillu noon ko ngam yilade kaldigal kañum e nanodiral ko fate e sarɗiyeji kañum e muyade jokkodirde gomo CEDEAO kañum e laamiɓe leydi Mali. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ma en gartu joni joni ele fola men ɗiɗiɓola ma en gartu joni joni ele fola men ɗiɗiɓola kabaruji men ɗemgal Pulaar ma en jaa ha to leydi Gambie to leydi Tchad to leydi Soudan kabaruji men Jolam Jabiri hoto goɗɗe ko joni joni. Kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruji men ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗiɓal ma en jaato puɗorɗen koto leydi Guinée Conakry noon ma en jaɓɓo musidɗo men sehil men hono mbiruɗen gardide kabaruji men musidɗo men Agibou Oumar Abouyel assalamu aleykum. Fali Abouba kabaruji men to leydi Guinée Conakry e ɗowɗo jagorde leydi ndi Mohamed Bewogi o waɗino jillu to Accra lamorgo leydi Ghana ngam noon yuɓɓinde jonde hakkunde makko e hoorejo leydi Ghana taw kadi ko kaywoni hoorejo gomo CEDEAO e yiilade safrude ɗen ɗon caɗele garde hakkunde gomo CEDEAO e leydi Guinée Conakry gila e loppirde laamu caabinode dufgol laamu Alpha Condé e taw yuɓɓinano ko ñande 5 lewru septembre hitande 2021 e nder nden ɗon jonde ina wayno CEDEAO namni ko ɗaccitegol Alpha Condé ko ɓuri yawde e yaccade kadi ɓooyal laamu hakkunde ngu wasa yawtude e lebbi 6 e nder ɗin ɗon lebbi 6 kala ɓe mbawa heblude ko fate sumgoji e gila e sumgoji hooreɓe leyɗele ha e sumgoji suuɗi sarɗoyeji mbala leydi ndi ina wawa artude tigui hano hannirta ni e mbadi démocratie yankori kañum kadi beelan ina wawa ɗoftade sarɗiyeji kumodirɗi leydi Guinée e gomu CEDEAO to ha joyi to leydi Guinée suko tokoso taw ko keptinaɗo no feewi e toɗɗede wonde tergal suudu sarɗiyeji ndu leydi Guinée Conakry on ɗon suko noon o wiite ko Ibrahim Sori Keita o jibinako ñande 15 lewru juin hitande 1992 o jibinako to wiite Bania woni koye nder falde wiitende Farana e jibinima noon bam makko wiite ko Bakary Keita on noon
woni no directeur jangde e nder diwan mo Kobikoro. Ibrahima Keita noon o fuɗɗi jangde makko lesde koto duɗal Kobikoro. Caggal ɗum noon o jangi collège mo wuro Bania hakkunde 2005 faade hitande 2009. caggal ɗum noon o yawti koto lycée régional d'application Gamal Abdel Nasser to Farana. caggal nde o heɓi noon diplôme makko bac e hitande 2012. caggal mum noon o jangi ko duɗal jaaɓe ha tirde guinnel ngal Lassana Conté de Sonfania. duɗal guinnire ngal tigi Lassana Conté de Sonfania. duɗal ngal noon ngal woni koto lamorgo leydi ndi to wiyete Conakry. joni kabruji men e nder leydi Guinée Conakry Alsadio Bantama Sow ko jiknaɗo gorko jagorgal kiɗɗal kalfinangal ko fate coftal balli mbiyeteɗo Sanusi Bantama Sow ko on ɗon tigui sanki e ñalawma hanki o 16 lewru octobre hitande 2021 o sanki noon koto wuuro witengo Ɓuure Kaba noon woni koye diwan mbiyeteɗo Mamou. o sanki ko embo yara e duuɓi 98 e duuɓi 5 e kolli noon wirwirde makko yuɓɓinte tigi koye ñalawma hande o dimanche 17 lewru octobre hitande 2021. ɗum noon ko ɗo kaddeten e kabruji men leydi Guinée sawtowol musidɗo mon Abibou Oumar Abouyel ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Guibo Oumar Abouyel golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Guinée ko to leydi Tchad paaɗen laamu sabborde woni laamu transition ngu leydi Tchad e gardugol Mahamada Idrissa Déby Itno o suɓima ex chef rebelle tawi kadi ko pullo Tchad najo tawetenoɗo hakkude leydi Tchad e centre Afrique biyeteɗo Abdelkader Mahamada o ɓuuri lollide noon ko baba ladde noon mo kewɗen yiide vidéo ji mumen e saro e kala saaha e réseau sociaux ji ko on tigui waɗa e oɗo saaha joni chef des services de renseignement woni tigui kanko waɗa directeur des renseignements généraux mo leydi Tchad ko guila ñande alkamisa 14 lewru yarkoma gonɗen ndu ko guila nden o suuɓa onnoma kay o wardina oɗo poste oɗo nomination noon en hollude tigui wonde e oɗo saaha joni pamodiral kay fuɗɗima heɓede hakkude makko e laamu leydi Tchad hollirama noon ko guila kay balɗe seeɗa ko adi ko Idrissa Déby Itno ne yalta aduna tawa kaldigal waɗino hakkunde mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Soudan e nder Khartoum lamorgo leydi Soudan seeɗa hanki o ko ujunnaje yimɓe jalti e booli ɓe jaɓani kadi ha to palais présidentiel to hollirde kay e oɗo saaha joni ala ko woni yidde mabɓe fadare mabɓe so wona kay yo laamu artu ha laaɓa e juuɗe militaire uji yo laamu arte juuɗe militaire uji ha laaɓa ko ɗum woni koɓe jiiɗi ummo tigui e juuɗe transition tawa ko civil en ardinaɓe leydi ndi oɗo saaha joni ɓe kolliri noon wonde kay ɗiɗon ɓe mbaɗi seppo mabɓe noon ha ɓe mbaɗi mawɓodiral mabɓe kadi e diño mabɓe ha to palais présidentiel to hollirde kay e oɗo saaha joni ala koɓe jiiɗi so wona laamu ngu yo arte juuɗe militaire uji hollirama noon ardi sappo ngo ko ɗiɗo tawa kadi ko wonnoɓe chef rebelle hen goto noon ko islamiste ene wi ko kañum kadi woni oɗo saaha joni ministre des finances biyeteɗo Gilbert Ibrahima yidde mabɓe noon ɓe kolliri ko laamu ngu yo artu ha laaɓa yidde mabɓe kay ko yandinde walla ittude laamu oɗo biyeteɗo Abdallah Hamdok tawa ko jamburu laamu ngu arta e laamu e juuɗe militaire uji ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Soudan sen ummima to leydi Soudan paɗen ko kabaruji men joolam jaɓeri to leydi Espagne halfinaɓe nden ka e kisal maje kadde ɗe leydi Espagne ɓe kolliri tigui wonde bateau goto jolnunoɗo no gas jeetato sagata wonnoɓe ɗanne suuɗe woni clandestin wi e nder maje kadde ɗe leydi Espagne e nder nokku to wiyete Cadix waɗɗani leydi Maroc ɓe kolliri noon aseta hanki o goskiji nayo e nder ɓen jolnoɓe kalaɗa hen goskiji nayyi jiitama tawtoyi goskiji nayyi jiitinoɗi ñande aljumadi en foof noon ko fuɗɗi yitede oɗo saaha joni ko goskiji 17 neɗɗo noon guila ñande aljuma faade oɗo saaha joni nana debbi e nder maje kadde he ko ronkuɓe yitede ɓe kolliri noon aleda hande o ma jiila ngu jokku
bato o jollon welo noon wi ko 60 kilométre to hirnangue nokku biteɗo Kaba Trafalgar yimɓe tata noon keeɓino faabede hen dandede hen ɓen tata hen goto ko debbo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Hayti paɗena sagataɓe joguitiɓe ha teddi biftima kene wona 50 neɗɗo ta foof ko Amérique naɓe asata hanki o nder leydi Hayti e oɗo saaha noon e nder nokku moɓe bifta o noon hakkillaji foof nangui ko ɓeɗo fedde joguitiɓe witeɓe 400 mawzo ko kañumen poti wadde ɗeɗon golle jiilaw noon nana jokki ha joni kabaruji men to jooɗam jaɓɓeri koto leydi Chine paɗena laamu leydi Chine ɓe aynima misila mo hinde hypersonique taw koye mbadi ƴewdel e lewru uttudu noon hollirama tigui ɓe ayninoma misila goto hono misila nucléaire on misila noon waɗino tour de la terre tawa kadi ko orbite basse ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Hayti leydi Italie paɗena leydi Italie noon Rome wuuro Rome dawri subaka hande o ko sumgoji taw ko deuxiéme tour suɓade maire wuuro mabɓe maire wuuro Rome ngo e oɗo saaha joni noon ɗaftodirta ɗiɗon sumgoji noon taw ko sumgoji baɗɗi seeɗa no feewi ko gardiɗo kaɗolanda wiyete ka PD woni parti démocrate taw ko biyeteɗo Robert Galtieri emo ɗaftodirta noon o ɗaftodirta noon koye gardiɗo landa extrême droite biyeteɗo Enrico Michitidi on noon ko avocat ko animateur radio ko on woni mo o ɗaftodirta mbiruji ɗiɗi kala noon koɓe guiɗiraɓe kamɓe ɗiɗo kala ko duuɓi 55 ɓe jarata koto leydi Yemen paɗen coalition woni tigui leyɗele dendinde dole men wallidde laamu leydi Yemen haɓade rebelle en ɓe kolliri tigui wonde ɓe joori taw e gaddugol leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui ɓe joori bomboje mabɓe pettoje mabɓe e rebelle utis en ɓe mbaɗi 160 rebelle hollirama noon ɗum haɗani e oɗo saaha joni rebelle ɓe noon tawa kadi oɗon bombardement ɓe mbaɗi ɗum ko sara wuuro witego Mariba haɗani noon rebelle ɓe nana ɓosa tan jatira yeeso gam yidde kay yabanade e heftude nokkuji ɗiɗi e oɗo saaha joni tawateɗi e juuɗe laamu ngu ha joni koto leydi Turque paɗena Recep Tayyip Erdogan ko horejo leydi Turque alata hande o fuɗɗima jillu makko e nder dongre Afrique jillu ngu noon ma o heddo e nder Afrique ha ñande alarba o tijja noon ñalawma hande o mo tijja to Angola so ummima to leydi Angola o yaɓana to leydi Nigéria so ummima to leydi Nigéria noon o yaɓana leydi Togo kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Turque koto dowlaci tentuɗi Amérique paɗena Bill Clinton ko mennoɗo wonde hoorejo dowlaci tentuɗi Amérique jamma hanki o noon o waali tigui ko nder hôpital ko antirnode nder hôpital goto to nder wuuro Californie hollirama noon ko wondude ko rafita ko infection de sang waɗi tigui ɗi borosaji nanno e ƴiƴam makko ko ɗum saabi noon o antiri jamma hanki o hollirama noon subaka hande o walla alata hande o yalti nder oɗon hôpital mo tawe galle makko taw ko nder galle makko he waɗata traitement makko woni safaruji makko koto leydi Russie uditirta kabaruji men to leydi Russie noon ñalawma hande o oɗo saaha kala noon leydi Russie ne teski tigui oɗo mboroso biteɗo Covid-19 ene yaari yeeso no feewi ene ɓeydi ene ƴelliti tigui e nder leydi hen kono noon ñalawma hande o kadi ko ñalawma record mo maɓe meeɗa hebde ñalawma musɗo wade ni to banggue raɓaɓe e nder leydi he tugui kay ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni saabu ɓe kolliri e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiri woni ñalawma goto fodde 34 ujunere temedere yimɓe tata woni fiɗaɓe mboroso Covid-19 ñalawma o goto kadi 990 e yimɓe jeeɗiɗo ɗum woni ko wasi fittade men ñalawma goto taw ko mboros Covid-19 yoɓi pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tongu jon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mona sehil mona Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to leydi Mauritanie ko Fuutanke Diaw to leydi Mali ko musidɗo men sehil men Aguibo Oumar Abouyel ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo o noon so hawre welede Allah ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr